hawo daga mo jokkini haalde seeɗa ina jippini ɗum ko jippini ko debbo ni jiiɗa ko aɗa sompini aɗa tan ni gara fonne ni lawol ngol ina juuti haɗata mi yettani mi gondi ko Allah jinnaɓe nana mo nana ñaago min berɗitinde kadi mi amin jinaka hay goto mi liƴitani hay goto ala ko neɗɗo o wawi delede mam foti ko delide belaɗo mettata dote mum ko caggal tan wawide hettude ko rapporto wonde e ram bakoɓe pere ɓe mbawa hay dana jimmono kiije no pucci men ene gullana men no baali men ɗaɓɓo ko sese wona dole bakoɓe mbawa yo gusu ñeƴƴe ɗaɓɓo ko sese ko technique e peeje ɗaɓɓo min mbawa mi tego e bido dimmuji jaw rabo min mbaɗani sikki sak minen min dappata beɗe jaas ɗaɓɓo ko euro ko dollar rama ko sefa e seji bonni mi jagga mi sifa rabo ko seeɗa ko nice full ko fini cappede emrane ceddi nande rap ene weɓi kokkomo wawa so darima piso nana zéro waɗete gueɗo biɗo mi hubba mi tego ɗaɓɓo mi timmino beto ɗammana koyine wirode jibode jibbo timani guenna walla saka kilo woni ɗum hakkude reste wade nana yesso ma baba ma yi galle boni sala ɗum ko gacce ma duuɓi nana jeeya aɗa jooɗi tan jonne mere ko perte ma haɓo paɗe wuure teppe ma jinnaɓe nana paɗe jobdi ma wona sagam aɗa ɓuuri teddi e jaranta hay fo mbaɗi tekki yimɓe fof so darida wona liɓɓito reste men sirfa hande garɗo jiiɗa wadde kono ɗoka daña ko mani ari ñematode taɓe daña fe gumde wota juuɗe keno haajuma ha jagoɗa ɗum joggo fof fawi ɗum jaajëf kebe kebe wala bëgg assalamu alaikum min ko salminago go piede jolo ari kay arde dirago go hala ponda tubelna yaday warrago go andi ko yeddiya puri soynago go ko bella phobia he mi suba lamdo on jolo humi ko les yabadi ko dow what da rables jodi mi yetti mo dow mo yetti ko jeyana foti wi yo fo hello wala saw dubai bi ko jaw repu me ma jolo manik anja hay kaw fe nder rap ko mi bamma mi depassi kaw sala hage e udole sala wala wow arbo wari laki arbo wari laki arbo ni nga ñew len fi ñu bëgg nga wax len boy ñu fé ñu sé so so rap gëna daw gëna raw rap ka sen ka bari ay fé do ma ni ñu ñu jugé may dem gëna taw gëna raw xalu man sé ko bi ka gay do bari fep no pour comme gay gay ni ci arba bi yàlla dundé ku fi ya xam na na gindé say la la jox man ko libe ko ko mu ne xam ci mo libe do bu lay do sniper ak ma def ko sax du mo tay sama album fanan ci ñam dañ rap ko di do koy may do élément ba fi fo ne sé ko do joni dané do boy you know you say you dañuy wuré man ma gisé man ma lay wuré man ma gisé man ma lay wuré I don't
ñoom ñoo ngi ci ginnaaw kon tey leen fii seen laa sa gannaaw yaa ma gën a ñaaw booy maa la gën a gaaw am ka baadam na diram kaaw dañ ci bu teele ba gaa yi di bekk ko ba ñu mel na ñu nekk ci def bi ko koy aana ta hettoo tere maa ko sa heddoo ada jettoo akone mone Mamadou Kana et Salamata Liyo Malamia Salamata Dia s'il te plaît donc ndakema kelle s'il vous plaît mara sukaaɓe liginaɓe ngaraɗo Salamata Dia nana ndakema kelle s'il vous plaît onon defon dalahi ndakema kelle s'il vous plaît dale ko jamo terki andoro ko dani ne safono kani mo anda fo yo fani Mamadou Baye lando priem soldat Salamata Dia dole jom konga jammo ko fudi hirde hande salini ko hakkunde mon e Pini TV hande ko ma weta hande ko Pini TV woni do mo meɗa yiɗi Pini TV fo nanɗo télé Daouda Dia bandiraɓe dokke Pini TV kello dokke kello hande ko debbo ko moye dalay lakka rakka dakka nak du no dakka man rabbi tekki bak jey bokku nak du non mi rafon taret woto wutu woto fon jotu ko makka vule fek hala wada fon rabbi mata ma fo fils dalay rap du ma rabat de fo dama rap ko min le fo non est-ce que c'est chaud est-ce que c'est chaud on toni Est-ce que comme ça? Wadi the king, Wadi the king, hey, hey, tell Wadi the king, what they be Wadi king, hey, ala siki nige ngate doze party, tell the rapide se kuji pani party, so chagal gundon, me hale kuni no ardi, sabu yimbe fonjadi, kanali kedi king o arti, dollar wai ko wadara ko, amne fogo no me bi mboda salmina kalam, wa PRG bi yeti kari fasidi bi, pare elimi didi, jakena ore fonde salmina labali, dole jongonga aka adamasi. Deni jodi dum kay public ko yi e mi subri ak bol ka wona nyaay ki nobe wobe tan no
Purchase your tracks today. DJ Cole on the mix. The book put no legendary for any tampinad. The book put no jedinary for any houdinad. But the bone in there, so I know how the jumbo. We have to double be small. One like the bro. Darama debo, put the bone in there. Darama debo, put the bone in Yuma. You move the ladder. What they are taking the bone, the Miss Alado. Debo, no baby. Go for the jedinary, no baby. Go for the legendary, no baby. The what I need to be there, no baby. Tip on the bone in there. Baby, come for the jettinette, hello baby, come for the legendary, hello baby, the botany campinette, hello baby, see for the bone in there, for the bone in the galle, you know allow, go check galle, Yakajere after you talk about me, never left, but in a baba galle, well I met for the bone in galle, you want to dini depo, I'll let you dini room, go in the devil, you still put the bone room. Purchase your tracks today. Hey. Jogale gorko kono jamgale ko debbo ci saka dole gorko man ka jiya debbo hebo darama debbo walla ka jambar terlo suba maro yimbe mi debbo no wona hewde faro ko debbo jibini mi mina baw mi wadde aro ko lentin tambo mami wad ko tambi tambo mami taro hedo debbo ko de jaro debbo rew bebe ko be fo de jedi ne rew bebe ko be fo de lenti ne rew bebe be fotani tambi ne rew bebe ci ko debbo woni ne rew bebe for the jettinette, hello baby, come for the legendary, hello baby, the botany campinette, hello baby, see what the bone in there. You like Peter Gold, high, low, you go for my old baby. You like the higher group of girls, hello baby. The moment I'm gonna let you more, hello baby. No, you are a Harley Wallema, Wallema, you get a who's the focus, don't hold him out. The way the matter, I don't know who fibers come out. You got him up on the jogging, what the boy me, what the bomb winning me, what the boy want me, the amazing world for what the boy enemy. Don't be too money, the boss of me, let me tell you, be doing the Nahan Maya Hajuma, I do really the bit of a way to Kejima. Natanema, Ibalema, low for the people for the Kimati. Kalamani ko ride what the MC na ko da sahari jama na ko bi ba sengal la semto ya ka no ko wi fa da mai formation dara ka da bakkado dai ku nyaa hinali ma di MC tino hano do mimi ko tina ka sadaru lel fatio ar hedo rapport mera huturani istio sabbi ko go MC ajale ni studio ko kalli ko ko yuma wi istio kingo kai G say G yeah well let's DJ on the mix G take ya mi tego opera beo mi na ngota melo ko me ngadi jaw no bi me ada hedo nan ka be ka mi ne man di da ji gilar no yo mi di da yo emire sata no nan chagal ono fo yo mi nigga pia chagal ngaragal kay jaw ko no ganal wada fa kara fa nani nangal yo mi na nagal sen terdi yo ma ngagal ka yo mi pengal wada fa ko boy si ko mi badal ko hebindi hakunam no dabi viritan sa jadi don kay al sedi say yeah mojo de tono kam de wona pula ko wiye kala saka no dude tidani tudo ko no dude note yo wallahi on tama woni to de ciuri meden de ka goto ne pare kanyum ne hebani arde kono non wodi en ne do ko do kamene be bari delegation mabbe be nyagana mala mojere de wonno no dude tidani tidi ton ko no dude note Allah jarama be jarama balle be kelere fere zoro belti yo merci dum non toni be garade be bar discours mabbe jeer ko baw halande en so préparer boy video lon dañam kholiyo ni gorko mo jofan beli tinde bannaje nde tawno wi so DLP hi o arani sonde naki dum tehmat hande ko kango takundire do musidde mo ruwali jibinande wurongo jogiido vision wurongo no hanirtani merci Salamata Dia Kongol ni yesoma ane délégation bismillah modone piso la marraine le parrain sur scène on ji yimbe fo on bade indi makko o wawata ngo norade o wi o mon yeso Allah
caggal Allah caggal moɗon omo welti hen noon no feewi omo yetta dendagal galle makko eko takki ɗum sabu ɗum ɗo fof moni men fof ne andi kadi ko duwaw jinnaɗo en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen jettanamo kadi Allah eɗen ñagonomo Allah nde Allah junnata balle moƴƴina battane hokka cellal omon caggal Allah omon caggal moɗon nana juuta seeɗa noon o wi omo welti hen noon no feewi no feewi no feewi omo yetta kadi bani o debbo Salamata Dia sabu ɗum ɗo fof caggal Allah ko caggal muɗum kadi joni fof min mbiya lu yagga degala hay mo ɓooyani kamɓe yi hakkude mabɓe ɗum noon ko ɓooyi ko yettere Allah no feewi ko Allah saabi ɗum eyyi mboɗo sikki kadi mi woɗɗata ɗo mi weltima hen no feewi no feewi no feewi eyyi mobilisation kadi garɗo o mi yettiniɓe Allah kam foof mi yetti kadi mon frère Wali qui est derrière moi parce que je ne vais pas finir sans autant nommer son nom parce que this is a great person for me. Thank you too much to people. I would not end without talking in English because even I speak in French, I would not end without talking in English. Okay. Oɗo hay goto wattamo présenté o waɗi Salamata Dia nden tawno ko kanko waɗi ha golle ɗe mbayni yuɓɓirde ni ko haaluji makko e darne makko e pinal makko e gowɗo programme uji mbaɗi ni taw kadi ko programme uji historique gonɗi ɗo e nder Agnam Lydie o wi ɗum ɗo so waɗirama ni fewat bandiraɓe dokke kelle Salamata Dia s'il vous plaît dokkemo s'il vous plaît nde tawno ko kanko woni mare meɗen mare baɗɗo fayida mo jungo mum ari taw arani nde tawno on noon foti ko yettede foti ko jarnede foti ko mantede encore une fois dokkemo kelle s'il vous plaît taw ko kelle dow dokkemo kelle dow merci Salimata Dia konngol ne yeeso ma ani population ma a jarama mon bro de valeur mi salmini o dendagal ɓiɓɓe Agnam Lydie naaɓe mi salmini dendagal Agnam naaɓe mi salmini dendagal Bosso e naaɓe par ce que ɗen gandi ko Bosso e naaɓe kala goni ɗo ko weltare mi en tant que ɓiɗɗo Agnam najo addu huccita ɗo e sukabam e tawno eɗen gandi ko sukaɓe goni avenir janggo kadi mo yawi sukaɓe foof ala ko dañata mi yetti Allah mi yeddi on onon wadɓe organisé oɗo jamma ɓe nde tawno ɓiɓɓe Agnam Lydie naaɓe ne keewi ɓiɓɓe Bosso e naaɓe ne keewi ɓiɓɓe Agnam naaɓe ne keewi so tawi on jii kamɓe kala on miijaki hen hay goto oɗon mbaɗa organisé soirée taw kadi ko ɓiɓɓe Agnam Lydie naaɓe jiɗɗon journée ɗo DLP woni ko mbiten ko limmode fof fuɗɗorto ko goho ala kadi mo miijo ɗon hen sona min Sali Dia mbawmi toon ko jaɓɓade ɗum e doole mbawmi kadi ko jaɓɓade ɗum e teddugal nde tawno haal preɓen kewi teddugal dasataki rondere dokkemo kelle s'il vous plaît dokkemo kelle s'il vous plaît donc woni ni kam kadi beelamma nde gonmi mareno taw kadi ko funeram ɓi goggam sehilam mo ganduɗa ko endam rendini min kadi min jiidi tigui mboɗo heewi wiide woni bande tan ko guiɗoma woni Mamoudou Kana woni parrain o wadde noon ko koddam dufe kosamam nde tawno min so tawi mi waɗama marin tan hay sinno mi tawno ko Mamoudou Kana wawi lomtade Mamoudou so tawi hay kanko dohata ko banɗo ɗon parrain hay so tawaka min hande mboɗo wawi lomtademo wadde noon somi woni marin o o woni parrain o wadde noon ɗum ko koddam dufe kosamam ko beelammam tan e wiide onon Agnam Lydie naaɓe walla sukaɓe wadɓe organise ko wayni mboɗo waɗa moon encouragé yon gandu kadi mboɗo wonde moɗon à 100% woni ko mbimi ko kala ko woni ɓamtare Agnam Lydie min mboɗo yiiɗi kala kadi kono nawre Agnam Lydie yeeso min mboɗo yiiɗi paamin kadi ɓamtare ala to ummortako par ce que hay goto wawi yaade sans culture muɗum ɗum kadi koye culture meɗen jeeya ɗum ɗon noon ɗum tagui nde nodduɗon kam kalon ɗon kam ɗum mbiɗon kam mbaɗɗon ɗum ko 4 jours après tabaski mbimon mi wawata jultude kono mi jaɓini on marénage o mbaɗande hay somi aranima jungamar garta ɗon e am mbiɗon ɓurani on komi ara mi tawtore ɗum tagui jarnimi ummade guila Dakar ha Fouta nde tawno kala teddinɗoma dutta ɗum teddugal ɗum noon ko wiide tan onon foof min mbaɗa moon encouragé emin mbiya on kadi kala ko neɗɗo wawi yidde tan o jaggui ɗum ha tiiɗa maw dañ hen ndam wadde noon DLP e rapport uji rewɓe ɗo ɓe foof
eɗen beltonoɓe eɗen mbaɗa ɓe encouragé eɗen mbiyaɓe kadi so tawi ɓe jagguiɓe goppante ko gonga e mabɓe inchallahu rabbi maɓe mbawa yettade hannde ɗo advance en jetti e nder rap Pulaar ko heddi ko wiide on caggal nde min gari min gaddi Pindi TV haymo yiyani mbarodi nani numurali muɗum ɗum kadi min mi yettata Allah mi yetta directeur amen général et PDG amen woni Dawoudou Moussa Dia baɗɗo ko waɗi ko mbaɗani o ko kanko jaɓi ɗum kono noon directeur amen général Kawba Samba Diop nde kalanomomi ɗum nde o newnu ko ha newi o wi kam sali mbiminama o wi kala ko woni ñalawma ma walla jamma ma woni jamma amen ɗum noon emin gandi wadde déplacé télé guila Dakar ha Fouta weeɓani kono an kalɗo jiɗɗa nawade wadde noon en jetti Allah en jettiɓe en mbiɓe Allah jarama ɓe jarama e wiide bandiraɓe tan ko mataw en mbawata jurnade ha ɓurta eɗen jinno haalde ko ɓuuri ɗum kono woni ko mbiyata ko kala ko renda tan yo fecce kadi ko woni koye ɓerɗo ko fof wawa yaltude kunnuɗe kono ko wiide on tan mbaɗon encouragé emin mbiya on cakaw cakanam calu ba inchallah jagge on goppata son jagge on goppani inchallah fof ma moƴƴu kadi yon gandu ɗum ɗo eko wona ɗum fof kala ko faate e banggue liiduɓe ko woni ɓamtare diwan o ko woni ɓamtare Agnam ko woni ɓamtare Bosoy ko kadi kono weltini sukaɓeɓe enen son noddama enen Notre kadi en jawata haydara par ce que ɗum ɗo yawnaki ko jeunesse woni ɗo te ko jeunesse woni avenir janggo donc so tawi jeunesse noddi en garoto Notre ɗen ɓe nde tawno ko kamɓe goni président uji janggo kamɓe goni ministére uji kamɓe goni CRMB kamɓe goni fof wadde noon min dañani ko ɓuuri on ɗum tagui min gari min woodi komin gaddani on en tant que marraine uji ko famde fof min gaddi on 100 000 francs min mbaɗe enveloppe dokkemo kelle s'il vous plaît première fois dans l'histoire d'Agnam Lidoube ɗum noon wadde ko wiide on Allah jarama on jarama mi weltinima Allah kadi mi weltinima ɓe gardumi ɓe mi weltinima délégation am ɓe ganduɗa ko banda men kadi ko sehilabam ene sawni kam ɗo e junggam ñaamo denɗam sehilam Hadja Ndiaye on woni jeewo Kawlaye ko denɗam kon kadi ko ƴeewe kam kala ɗo gummimi kala kadi no mbawmi umirade e n'importe quelle heure mo paari wadde mi wima Allah jarama o jarama kono noon ene sawdi kam ɗo ɓinguelam mo ganduɗa ko Houleye Ndiaye ko Houleye Amadou Ndiaye ko ɓiyam bangyoyi banguile banggue yumba hay banggue baba kono noon soldateɓam tigui ɓe ganduɗa somi wiyama hande e banggue politique nder Agnam Lidoube hande nde élection ngaji local mi ari mbaɗi ɗo gueɗɗe baɗɗe fayida ko Allah e mabɓe wadde noon wiyaɓe mention spéciale woni Mamadou Mbaye ene wonde Mamma Thiamel walla mbiyon Mamma Sy merci dokkeɓe kelle s'il vous plaît ti Allah mi yettiɓe no fewi nde tawno ko mbiyata ko so neɗɗo ummima a ummima ɗo gummiɗa ɗo taw ko ummo nder adanere nde wona yimɓe fof pamata kono ɓeɗo sukaɓe ko yewɓe famdi te kadi mboɗo andi kadi avenir nane e mabɓe kadi so lidna mbatte mabɓe haqqille ma gandu tigui ko mbawmi addande lidnaɓe ko mami mbawi addande ko ɓuuri ɗum nde tawno kalɗo debbo timmuɗo dari won gorko timmuɗo gonɗo sara muɗum te min mi yewani ɓeɗo mboɗo andi koɓe soldateɓe tigui mboɗo andi mbarodi ndewri wonde am ndi ndin mbarodi wonde nane e mabɓe wadde noon kalɗo ɓe jiiɗi yettinde liduɓe min mboɗo wawi yettindeɓe e liduɓe sabamde mabɓe kadi mboɗo andi mabɓe ma lidnaɓe woɗɓe paam sukaɓe woɗɓe paam koɓe paami ko ha kañum fof gara tawti min hamin mbawa wadde développé liduɓe e banggue momin jiiɗiri wadde développé liduɓe inchallahu rabbi ko heddi ko mboɗo sawdiɗo ɓinguelam bajjelam Mariama donc Mariam Dia wonde nanɗo dari e délégation ene wonde Kadja Thiamel donc ene wonde Maymouna Ba ko ɗo darino kono heeɓo yito jeewo Mamadou Amadou kañum fof koye délégation he jeeya ene wonde miñam Houleye Dia kamɓe fof mi salmima mi weltanimami wadde mi salmini on mi juurima on mi weltinima on kala mboɗo wiya on Allah jarama on jarama merci bandiraɓe musidɓe dokkemo kadi kala moɗo jeeya e délégation mum to kadi ko délégation Pattam Lamijo o woni ɓiyi ko Mariam nde tawno hande yaɓi e koyngal mawtawi so neɗɗo yaɓɓi e koyngal yimmum donc yaɓɓi koto feewi merci Salamata Dia o waɗi golle Pattam Lamijo bale wokkele laaɗo haari afiriyo donc o wultago merci beaucoup donc Salamata Dia waɗi hen jenturi bandi fayida donc jarama Salamata Dia donc eɗen gandodiri eɗen gandi Roali merci beaucoup Roali donc joni pare koye Moïse Guiyo pare koye Moïse Guiyo atan ɗo yimɓe ñiri ko pari payono hoto werena wala fore dari hande ɓeɗi mum ngal kele moƴƴe hunde nde ley yonne pare wondera pame ko yiduɓe ɗo ko yiɗi gongo wasarake jiiduɓe donc Moïse Guiyo kode yiduɓe rabo ko tigo makka tusa reduma wat wellani demo ko musu koni tema duɓe puɗɗaji rappude wona rappu ɓolo so nijimo demo so walla joni Allah solo holmo tillitemo est ce que wona Moïse waga Agnam Lidoube
What's up? Salam alaikum. Bako sese wana dole bako bembawa yungu sijaje bako sese ko tumi efeke bako mibaya mitoko epigo tubuji njao bako mimbana ni sikisa mine minda fada pindi njata bako oro ko dola bako sefa sije boni mejoko mesiva bako zena ko na school ko siri chofele era na chidi bako rap ene yobi bako mawazo deri maputo nana zero wana tegero bine mihuma mitoko bako mna chidi na bito bako hui na viro ni jiho ni jimbo tamani genda wala saka kilo bako so orongulia Oranguli, right? Yeah, yo, Orampai, yo. I see my nigga on the tour. I can't sing a scene, but I cut the beat, but I take a beat. Or go original, no ram kick. We cut the beat, but I take a feet. Coming in the crowd, I can't take it. Come on the ram, but why tram, but why we rap? Now the youngster back, what the from legs. Choose a ara many movement freezer. But I want the ram sound for it. Got the company in again, rock to me. I say, DJ, don't to war and then Darren Sar and there, huh? Yeah, but when you want to